kamɓe fof poɗɗa fondude opposant ji ɗi e kamɓe wonɓe gouvernement ɓe kamɓe fof koɓe Sénégal la kono so tawi a wi wonde min komi guuriɗo gondumi tan koye opposant o walla min gondumi tan koye lamɗo ɗum ɗon wona ɗum fewnata leydi Oumar fewnata leydi ko yimɓe ƴeewa ɗo gonga o woni cuusa haalde gonga cuusa haalde gonga par ce que kadi yimɓe aɓene mbaɗa ɗo e leydi e ko ganduɗa moƴƴani ko waɗate ɗo e leydi e ko moƴƴani surtodirde goto foof ko ande goɗɗo on haala ƴettoje nelde neɗɗo wanni ko ɗum hande woni e leydi e te waɗoɓe ɗum ɓe foof ene ganda Oumar feere fonde daɗɗede leydi ɗo tolni hande ɗo jogui haala ka foof e junggo muɗum hande caggal Allah e nelaɗo Allah ko président Macky Sall ko président Macky Sall hayso tawi ko annabi woni e leydi e ene nela e leydi e ka annabi ka ceerno ka taabiina ka sahabiyanke ko mbawɗa wonde fof so tawi an kay rôle ma ko rôle annabagal kono so en mbaɗi président de la république kay kanko président de la république kanko woni dow men ene fof kanko ardi en ko Allah itti ngal ɗon gueɗal totti ɗum lamɗo leydi kala ko khalifa yagal ma diina mbimi hayso ka annabi aɗa woni e leydi min nanguirtuma ko rôle ka annabi ko rôle annabagal nanguirɗa kono to rôle ardinede yimɓe foof laamowo ɗumen tottaɗo no woni lamɗo ko kanko ardi ha dow kanko woni mawɗo kanko woni responsabilité foof ko woni e leydi janggo kadi yawmal qiyamati e yeeso Allah annabi o wodan ɗum ko yettinde nelal an président de la république o wodanma ko hakkude ma e ɓiɓɓe leydi ndi pop ko an halfinaɓe Allah wi mi halfinima kamɓe foof posa o gonɗo doye ma o mo wondane ma o kamɓe foof ko an halfiɓe joni noon so tawi wonɗo yettoto ko konngol ma tan wawi yaltude so tawi ko fitina mo ganduɗa ronkama yo ñifi ko an lamɗo hankkadi ko konngol ma sakkitto ko an ko haalte ko tumate ko wiyete ko an yaltata mbiya ɗum ɗo goppe ɗum ɗo walla mbaɗire ni walla mbaɗire ni konngol ma ngol ƴeewe noon so tawi ko kalɗa ko est ce que yimɓe ma ɗofta konngol ngol walla ɗofta ɗum ɗon foti wonde Oumar ma en mbayno joni kono politique waɗo politique ɓe yoɓe goppu recruter mbir wiyeteɓe mbiruji walla bo yoɓe goppu ko wadde recruter yimɓe politicien ji ɗi to banggue laamu to banggue opposant kamɓe waɗo politique ɓe yoɓe goppu wadde recruter yimɓe ene piye yimɓe yoɓe goppu ɗum yoɓe goppu wadde recruter yimɓe eɓe joɓa ɗumen ene piye yimɓe jogo jaseje jogo ɗumnaji ɗum moƴƴani e leydi Oumar ay onon waɗoɓe recruter yimɓe ɓe yimɓe ne mbara e leydi e gande neɗɗo jaaɗo ha ala hakkille yoɓe kalis yo ya wariya yimɓe kala nde o yiyani mo wari an jobnoɗo mo kalis yo ya o wara yimɓe koye ma o fayi nde tawno o wiyata kaɗa jogui jawdi mo ar o janfama o warma par ce que ɗum keewi e leydi Rwanda keewi e Côte d'Ivoire keewi e leyɗele kewɗe kamɓe waɗatanoɓe recruter ɓe duttoto ɓe gonta bandiji ɓe naata e leydi he maɓe bonnu galleji janani maɓe kel kaake janani maɓe gujju maɓe mbar par ce que hankkadi ko ɗum wonata e ƴiƴam mabɓe ko ɗum welataɓe ɗum noon kala mbaɗowo recruter walla mennoɗo wadde recruter neɗɗo yo ya waroya neɗɗo yo tuban Allah ɓe goppa ɗum par ce que Allah tagirani yimɓeɓe eɓe mbare Allah tagirani yimɓeɓe aɗa ƴetta yimɓe aɗa yoɓa ɗumen jawdi yo gara piye yimɓe ɗum ɗon yimɓeɓe goppu ɗum opposant baɗowo ɗum yo woppu ɗum gonduɗo e état baɗowo ɗum yo woppu ɗum seeremɓe men leydi Sénégal yoɓe gon neɗɗo goto ɓe ƴeewa musiba jogorɗo arde e nder leydi Sénégal o so tawi musiba o waɗi woppata ceerno woppata politicien woppata opposant woppata cukalel woppata debbo woppata mawɗo ko zahra al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi nde tawno musiba o tawata ko yimɓeɓe paggotori juuɗe men musiba o so yimɓeɓe paggotorima juuɗe men musiba o so waɗi déclasé ma nde ganduɗa hoorema hay goto wawa andude holnde o ñifata hay goto wawa andude holɗo o yanata hay goto wawa andude holmo o yanata ɗum tagui hande yimɓe pop ene poti darade ñifa fitino par ce que hande eɗen goni e lewru korka ene wiye lewru korka Iblisa manan koyɗe muɗum koko tonga
kono min mbimi e nder leydi Sénégal ndi Iblis o hayso tawi koyɗe ɗe koko tonga mataw ko hen gotal tan ngala tongitima ɗe tawno ko haalate ko e ko nanate ko e ko fewjete ko kala nde ɓe daraki Oumar so ɗum waɗi e kalate e ndiɗo leydi yimɓe nan ɗo mbawa dokte yimɓe nan ɗo mbawa yaade hayɗo e Kermassar yimɓe nan ɗo ngala passeport uji diplomate mbawa yetto leydi ndi yimɓe nan ɗo ngala ko ñaami ngala ko jari yimɓe nan ɗo ko rafaɓe donki safrade yimɓe nan ɗo ko miskineɓe Allah ko dofolɓe so fitina waɗi e leydi he tampere ma wat ɗom kama wat heege ma wat musibbaji ɗi keƴani e leykal betekal ko Sénégal won joɗotoɓe ɗo e leydi he ene mbiya minen ndiɗo leydi ceerno kaari ko ɗo ubba fitina watta ɗo ɗum ko fenade ɓalere kurum wiyoɓe khalifa nangam ko ɗo leeli fitina watta ɗo ko fenade nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam o leeli ko Madinatul Munawwara Seydina Ali karamallahu wajhu o leeli ko Irak e leydi Irak wuro wiyetengo Fallujah sappo e tati annabi ene leeli e nder wuro wiyetengo Fallujah sa yeehi Karbala Najaf ko nokkuji ɗi ganduɗa sa yeehi e leydi Suria masjidi Yahya ko toon woni sa yeehi leydi Suuri cuɗade annabaɓe fof toon mofta leydi ndi fusi leydi Syrie ko toon gandanɗa hoorema annabi Souaibou alayhi salam ko toon wonno ko toon annabi Moussa nde ummi e leydi Misra nde ummi ene haaɓi e Firaawna ko toon suuɗoyno e leydi Madiana e leydi Syrie hande Syrie boni sa yeehi e leydi Irak boni sa yeehi leydi Yemen boni Yemen ko leydi ndi gandanɗa hoorema ko leydi moƴƴiri boni e nokkuji goɗɗi Libi ko nokkuji ɗi gandanɗa hoorema so neɗɗo winama ma fitina wat hen hay goto jaɓata Oumar enen noon e tawno ceebu jen sohna Coumba en ko wawɓe defde manan ganduɗa hoorema rewɓe Sénégal naɓe ko wawɓe defuji en gandi ganduɗa hoorema sa wowi salade gartoɗe guuɗaɗe e raisin tufam maaro ninko manan nawlira joguiɗa rewɓe ɗiɗi walla tato ɗum ɗo galle ma ko galle jaaji aɗa jogui 4x4 oto wutte baɗɗo jasner wallahi ñande fiyande felli e leydi e Oumar ma yiɗi ɓornade jasner donka ma yiɗi neɗɗo are ma ene waɗa ziyara naddanama hada e donka an député an laam ma yiɗi waɗanede babette aɗa andi kamɓe mbaɗante ko babette aji joom suudu ma waɗantama babette ma yiɗi yaade hôtel député donka ma yiɗi yaade café dorom donka ma yiɗi ɗannade donka ɗum ɓurata hen dañde lepte ko yimɓe joguiɓe jawɗele ɓurata hen dañde lepte ko yimɓe joom en gande ɓurata hen dañde lepte ko nayeɓe e sukaɓe ɗum noon fitina moɓe mbaɗata ɗo hen programme e nder leydi o yoɓe mbat feere fitino no wayi o woppe o wasa wadde kono so waɗi walla yimɓe puusoɓe mawɗo leydi ɓe fiikaari wanni ɗum min kalni ɗum mawleydi min kaltani ɗum mawleydi mawɗo leydi woto naati ɗen gueɗe mawɗo leydi woto heeɗo yimɓe ɓe ganduɗa hoorema pirtani haydara nani e leydi ndi ɗo tawa ene mbiya ene jiiɗi mawɗo leydi ndi ene takki mawɗo leydi ndi kalanta mawɗo leydi ndi gonga ɗum yo rento ɗum par ce que ko Allah tottannomo e teddugal ko tottima Allah tottima laamu o woni laamu Allah tottima a golli ko gollanɗa ko heddi woto nan kala kene puuse fitina neɗɗo nannowo moye ɗum ha fitina waɗa e leydi he yo ɓuur salade fitina yo waɗa leydi he Oumar ko ɗum ɗo min basito président de la république ko ɗum min basito ɓiɓɓe Sénégal ɗaɓe min basito seremɓe Sénégal kadi yo yimɓeɓe foof gon suude kaala ko foti wonde ko kalɗo woto hay goto wuuro ko ɗum Allah wi kono so tawi a woniri banggue ha yimɓe fof gandi ɗum fawaka hay nokku yoɓe gandu kadi kalis Sénégal oɗo kalis Sénégal wona seremɓe jeeyi ɗum wona politicien ji jeeyi ɗum jeeyi kalis Sénégal gonɗo ɗo ene waɗe pasar o jeeyi ɗum ko population Sénégal yoɓe ƴettu jawdi ndi ɓe mbaɗa université ji ɓe mbaɗa gollorde ɓe mbaɗa foof sukaɓe leydi ndi golla kayso o wasa bonnede sa yi hakke musibbaji keewi leydi tan ko wonɓe hakkeji men joola